goɗɗo feere o wi numero feere ɗon o yiɗa o laara ɗum ha whatsapp maako, o efasi numero on ha paramétre ha téléphone maako ngal yaasi, amma to o nasti nder whatsapp maako o tawa numero majum. No waɗata o efasa numero majum sam sam acca huugo, acca larugo ɗum ha whatsapp maako, o yiɗa o laara numero majum. To banda mi ton yiɗi a tokkam nder video ɗo iga fuɗɗam haragare mi holle ni a warata a efasira numero majum ngal whatsapp maɗa, ko da numero ɗo ha paramétre ma yaasi a larata ɗum ha whatsapp maɗa, sakko ma a efasi ɗum ha paramétre ngal yaasi a wari bo a efasi ɗum ngal whatsapp. ɗo man ɗo ɗum ɗo mari nafuda sosai ha andugo ɗo majum ɗo. Kala mo ɗo mari susi je iraɗa bana ni majum a efasi numero goɗɗo amma a accai larugo nga ha whatsapp, a marai haje larugo nga ha whatsapp, a marai bo haje a bloka jawmijum. tokkam nder video ɗo iga fuɗɗam haragare mi am holle ni a warata a itta probléme ɗo majum, a efasa numero majum ngal whatsapp wonai ha paramétre ngal yaasi, wonai bo nder whatsapp maɗa. Kala mo susiɗo an ɗo ɓilla pat video ɗo ɗum je mako, o de'ita o lara video ni iga fuɗɗam haragare. Mo ƴami ƴawol man ɗo gal Facebook o ƴamiri ƴawol majum mi yiɗi mi jaba mo neɓi mi heɓai mi jaabi mo, sei ba hande Allah lamiɗo hoddiri yerdi ɗum yaali dow mako hande. Ngam majum kala mo mari haje ƴamol pat o winda ha commentaire, acce tokkugo am ha privé gal DM on no ƴama a'a. Mi ɓuri watugo hakkilo am ha commentaire bandiraɓe, hakkilo am mi ɓuri watugo ɗum ha commentaire, nder commentaire on mi subtata ƴami, nga ƴami am ha privé wonai lallai ma mi lara sakko ha mi jaabe, wonai lallai ma mi lara sakko ha mi jaabe, fotti to mi laari mi jaabete, amma ha mi yaha mi lara ha privé ndo ɗum ɗon saɗani am seɗɗa. Ngam majum kala mo mari haje ƴamol pat ƴama ha les commentaire, inchallah no neɓiri pat to mi laari commentaire on haɓi jaabugo, to ɗum jawabu nonnon, to ɗum waɗugo video bana ni mara video to Allah lamiɗo hoddiri yerdi. Ngam majum ngam heɓugo ƴama ƴami iraɗa bani majum on hosa on abona, on partage a, on like a, a jeyna ƴamol maɗa ha commentaire. To wala haje ƴamol bo a windana fasaha mi tabitana lallai a laari video ɗo e bo video on fottani maɗa. Kala video je maɗi pat ƴami ƴamol ha commentaire, to ƴamol wala o windana fasaha se on sala. Bisalam en jamatano video majum bana ni. Premier ko wattata wari a nasta nder whatsapp maɗa bana ni, a nasta nder whatsapp ma bani a wara a nasta ha les haɗo ha plus bana ha hosa numero goɗɗo a hosa wolwana mo. To a nasti ton sai a tefa numero je a yiɗi a supprime majum, je a supprime gal yaasi amma supprime gal whatsapp a yiɗi bo to supprime ɗo supprime ha whatsapp a acca larugo profile mako man ɗo. A wara a hosa a winda inde goɗɗo majum ko bo a tefa numero mako majum a hosa, par exemple 694 77 13 90. Exemple miɗo holla, ta nasti nder numero mako a yiɗi a wanna mo vocal banni na ɓe holli ma a yiɗi a foti a waɗana mo vocal, sai wara a nasta ha dow inde mako haɗɗo, inde numero je a yiɗi a supprime. Ta nasti hatton sai wara a nasta haɗɗo, nda haɗɗo ha miɗo holla ɗo, sai a nasta hatton ha toɓɓe tati ɗo, ta nasti hatton sai wara a nasta haɗɗo edit bana wigo to a yiɗi a modify numero mako, ta nasti hatton shikenan so waddante banni, sai wara a mema toɓɓe tati haɗɗo, to a memi toɓɓe tati haɗɗo sai a wara a mema haɗɗo a lara ɓe wima delete. To a memi haɗɗo ni a lara haɗɗo wima delete mana supprime contact, ta a memi haɗɗo ni shikenan sai a wara a waɗa supprime haɗɗo ha rouge ɗo. Ta a memi supprime ni shikenan numero an supprime ha nder téléphone maɗa, a larataka ha whatsapp e nonnon a larataka bo ha yaasi téléphone maɗa gal contact ji maɗa. Lawol koyngol ngol a tokkoto a supprime numero gal whatsapp. Mi tammi on getta on ndaari on paami, ngam majum on gettama on yelanama hairuji ɗuɗɗi. Ta jitta bongo ha chaine min je Fasaha TV gal YouTube be gal TikTok be gal Facebook. Momoron biyeteɗo Abdulkadiri Abubakar andiraɗo be Fasaha TV.